Jam gena waali fini weeti e men ñande mawnde 17 duujal 2024 ina hawri e 8 saftoraandu 1445 fergo kaɓirɗe ɓirgol lahe kuutorɗe kosam ɓirdugal ko lahal tokosal ina waɗa fodde muudo kosam ɓiraɗam ko ɓirdugal fulɓe ɓirdata nayi mumen ɓirdugal heewi wonde ko lekki eeri walla lekki jooyi walla tawa ko cahanteeɗo o ɗaɓɓi yongal won lekki keeriiki yeru baddi walla bani walla lekki ngotki kono ko ɓuri heewde e tawangal ko ɓirdugal eeri kono kewgol ɓirduɗe fawato koye heewde ɓirooɓe e ɓiroteeɗi ko dolli Yaradoro Diallo mo Lumbal Samba Abdoul yo jormede gena wona e makko kanko e dendaangal maaɓe e daande si Fatimata Huudu mo beelinaaɓe Duɗal Pulaar Murtude Diop yo jam ñallu ñallane nder heen